So neɗɗo walaa debbo waawaa huunde fof. Ɓe teeti almamaaku Almaami Saafiiru. Jawdi ndi du wari boni. Almaami Saafiiru o laatike miskiina Allah. Almaami Saafiiru o yi'ino omo jogii huunde fof, o yi'i hannde o walaa huunde fof e muuyɗe Allah ɗe. O yi'ino omo waawi huunde fof, hannde o yi'i o waawaa huunde fof. Ñande o heɓi hiraande makko, Almaami heɓata bottaari janngo. Ñande o heɓi hiraande makko, Almaami heɓata taƴo kooƴol muɗum janngo. Ñande o heɓi taƴo kooƴol makko, du o anndaa to bottaari makko ƴuwanta mo. Almaami Saafi yi'i aduna, faa Almaami tufi faandu mum. Almaami naati gelle. Nokku fuu ɗo yetti. Dara damal galle. Kono fii sabilillahi wa rasuli. Darde ko Allah. Homo warata ko Allah. Mo Allah hokkuno laamu adinya, so teeti ɗum hannde. Homo warata ko Allah. Mo Allah hokkuno almamaaku adinya, so teeti ɗum hannde. Hay gooto anndaa battane mum. Homo warata ko Allah. Mo Allah hokkuno alɗalaaku adinya, so teeti ɗum hannde. Homo warata ko Allah. Fay gooto anndaa battane mum. Mo Allah hokkuno ɓural adinya, so teeti ɗum hannde. Fay gooto anndaa battane mum. Darde ko Allah. Almaami Saafi yi'i adinya, sakiraaɓe. Samba wari. Koy. Samba Afa Maman Galo. Ɓuy cooda sigire. Samba Afa Muhammad Galo e Burayma Muhammad Galo e Demba Muhammad Galo. Samba bambuɗo ko rimaali albarka. Samba barkinɗo, bakkilɗo, baaltiiɗo, baawoowo banndum en, babba ñamakala en e ñaagoto. Samba mo wonaa giɗo hikka gaño mo. Sisi. Samba Jaañ. Koy. Samba Amadou Fatel Ousmane. Samba Amadou Fatel Ousmane. Jaabi. Tagu muɗum woni. Tagu e takkere tawa ngal inoone. Ala en taw jam. Mi haalaniima. A ɓuraaka, mi ɓuraama. E ley haala tan woni, walaa e golle. A yii arsike. Faamburu wi wororo he 100 kilo gawri ana teddi. Ɓe mbi he faamburu aɗa suusi Allah. Ko ɗum anndi ma 100 kilo gawri ana teddi? O wi dondiɗo 100 kilo o yaɓɓi kam. Ɓe mbi a haali goonga. Muusuuji ɗiɗi du mbi'ino ana njaha hijji. Wooturu ndu ɓami ana yaha ni faa saamoy e caakuru ko nanngirten e caakuru liɗɗi. Wondu ndu ɓami ana yaha faa saamoy e calleeji liɗɗi. Saamndu e calleeji liɗɗi ndu wolli wi mballe kam aduna o fuu jiiɓi. Saamndu e caakuru liɗɗi ndu wi a fen aan aduna mo jiiɓi. Min kay hijji am wooɗi mi hootito. Siisi. Leɗɗe ɗe timmay koye ceeno ɓe ni ngooti woɗɗoyaade. Ni woni o wartunode no miskinaaku addinya o hewtoriimo ni. Hiiri o walaa hiraande, o walaa bottaari, o anndaa ɗo iwata. O tufi faandu e tummude omo yiiloo ley ngeenndi ɗo yetti fof fi sabilillahi wa rasuli. Haa Allah muuyi e muuyɗe muɗum ɗe. Ɓernde almaami nde uddi. Wonki makko ki huɗ. Almaami Saafi yalti Saafi, o naati ley gelle Saafiire. Nokku fuu ɗo yetti. O wiya fi sabilillahi wa rasuli, omo garbino. Daña jurmiiɗo almaami, sakko ɗum liccere saaya. Daña jurmiiɗo almaami, sakko ɗum liccere tuuba. Daña jurmiiɗo almaami du, sakko ɗum kedde ñaamdu muɗum en. Daña jurmiiɗo almaami, sakko ɗum toɓɓere kosam. No baawɗe ɓurdata tan, gilla eɓe nana almaami Saafi. Faa ɓe ngotti nanande almaami Saafi. noon, faa o yalti leydi maɓɓe ndi Qaɗɗun, o naati leydi Misira, omo garbino. O wori noon e ley leydi Misira ndi faa ñalaande wootere, ñalaande aljumaare, Sawriti ibun Yaasin itti liccere muɗum saaya e liccere muɗum tuuba. O hokki Faatumata ibnu Abdullahi, o wi Faatumata, o wi, "So tawi gariibu warii ɗo hannde, cakkonoɗaa kam licce am anni, miɗo yaha juuloyde misiide warde jumma." Ɓe kiiɗɗi. Faatumata wi mo, "Wooɗi." Sawriti yalti, Almaami Saafi naati. O dari ɗo damal galle ɗo, o wi, "Fi sabilillahi wa rasuli, ngalle ko Allah. Homo warata ko Allah, mo Allah hokkuno laamu aduna e ɓural aduna so teeti. Hay gooto anndaa battane mum. Ngarre ko Allah." Faatumata ibnu Abdullahi, konngol ngol yurmini ɗum sanne. Faatumata yalti dow soorooji to. Faatumata dajji warde wonno tonkonowal ni gite Almaami Caam o yi e dow Faatumata ibnu Abdullahi. Almaami wi, "Astagfirullahi al-aliyyil azim." Faatumata yetti sakki Almaami licce ɗe. Nde huccino nde Almaami ƴeewi Faatumata faa ɓooyi. Gite kawri, gonɗi kawri e gite fa Almaami Saafi. Nde gonɗi kawruno e gite Almaami Saafi nde Almaami woyi faa ɓooyi. Almaami wi, "Wallahi, tallahi, billahi, so wonaa maayɗo wartata nan." Wi, "Oya Faatuma, ka Faatuma maayi." E Allah warani kam debbo mo mi heɓata hono mum kadi. Allah warani kam debbo mo fenata. Allah warani kam debbo mo haɗata, debbo mo zinata, firtata aadi. Allah, mi yaafike Faatumata ibnu Abdullahi. Wallahi, so wonaa mi jannguɗo, mi jiimɗo e dewtere, mi yiyaali ɗo Allah haali, mi yiyaali ɗo Nulaaɗo Allah haali, sakko maayɗo maaya so warta. Allah haalali Nulaaɗo Allah haalali ɗo maayɗo maayata so wuurta kadi. Mi yiyaali ɗum e dewtere fof. Wallahi, so wonaa ɗum nan mi wi, "Oya Faatumata ibnu Abdullahi, ka Faatuma maayi." Almaami hooti. Almaami naatti ley ngeenndi. Almaami ñalli garbinaade. Faa yiiri kiikiiɗe. Almaami ndaari ɗo momto. Beete beete janngo muɗum kasin, Almaami warti ɗon dari damal galle ɗo. Almaami wi, "Fi sabilillahi wa rasulihi, ngarre ko Allah. Homo warata ko Allah mo Allah hokki laamu aduna so teeti ɗum hannde? Homo warata ko Allah mo Allah hokkuno alɗalaaku aduna so teeti ɗum hannde?" Nden woni nde Faatumata ibnu Abdullahi jippodi toon e kedde toɓɓere muɗum en kosam. Ko waddi fof sakko Almaami Saafi gite Almaami Caamu e Faatumata ibnu Abdullahi kasin, Almaami wi, "Allahu akbar. Faatuma maayi. Wallahi so wonaa Faatuma maayi, nan mi wi, oya Faatumata ibnu Abdullahi, ka Faatuma maayi." Faatumata hucci, Almaami naati ngeendi. Almaami ñalli garbinaade. Ñande tataɓerde nde, Almaami warti ɗon o dari damal galle ɗo. O wi, "Fi sabilillahi wa rasuli, ngarre ko Allah. Homo warata ko Allah mo Allah hokkuno laamu aduna so teeti ɗum hannde? Homo warata ko Allah mo Allah hokkuno alɗalaaku aduna so teeti ɗum hannde? Homo warata ko Allah mo Allah hokkuno amiraaku aduna so teeti ɗum hannde?" Faatumata ibnu Abdullahi jippi toon kedde ñaamdu muɗum en ana toon. O waddi hokkude Almaami Saafi nde o warata nde. Almaami ɓami gilla hakkunde hoore Faatuma, omo ƴeewa. Fa o yetti feɗeendu Faatuma wordu ndu. Nde Faatumata huccino nde, o ɓami gilla hakkunde hoore Faatuma, omo ƴeewa. Fa o yetti teppere Faatumata ibnu Abdullahi. Nde o huccitinno nde, kanko Almaami Saafi o fooɗi fay Almaami Misira. O wi, "Almaami Misira, debbo am maayi Saafi. Debbo am o wuurti ɗo, wari faa ndokkan kam debbo mo." Almaami Misira wi, "Hoɗum mbiɗa?" O wi, "A nani ko mbimi ko? Mbimami debbo am maayi Saafi, debbo am o wuurti ɗo, mi wari faa totton kam debbo am." Almaami Misira wi, "Ayyo, ka woni haala kesa. Ka mi nanaali hono muɗum gilla Allah tagi kam. Gilla min ka puɗɗumi baasi ñiiƴe faa ɗo jooɗimi hannde. Mi nanay ka baɗo so wonaa." Moodi Ba, on nani? Ɓe mbi min nani. O yahi ƴeewe ka haala, min kam mi waawaa sarde ka sari. Ɓe ƴeewi dewte ɗe, ɓe ɓami gilla Lakadari faa ɓe njetti Almudawwan, ɓe njeyi ɗo neɗɗo maayata so warta. Ɓe mbi Wi o ka haali ko Allah haalay, o haali ko Nulaaɗo Allah haalay. O haali ko sariya jaɓata. Wala e Furqaana Allah o, wala e dewta hadiisaaji ɗe. Nannge mo, o e kelowo galle. O e pirtowo leydi. Ɓe mbi nannge mo. Ɓe nanngi Almaami Saafi. Ɓe pii ɗum faa nguru immodi e nguru. Almaami Saafi weddoya faa caggal ngeenndi. Ɓe mbi o wartataa ɗo kadi. Almaami yi'i aduna. O yi'i metti aduna. Almaami miccitike ñande o wonnoo almaami nde, o micciti ñande o wonnoo alkaali nde. O micciti du ñande o surannoo nde. O micciti ñande o sarannoo nde. O micciti hannde. O ƴeewi no o worri hannde ni. O ƴeewi ƴiiƴam anni toɓa e makko. Jawdi makko boni, debbo makko maayi. O moni nannga omo fiya faa nguru ana immodi e nguru. O wi, "E Allah, mi amri Allah." Almaami yi'i metti aduna ka. Ɓe mbi o wartataa ɗo kasi. Janngo muɗum o warti ɗon. O fooɗi fay Almaami Misira. O wi, "Almaami Misira, mi wari. Debbo am maayi Saafiyu. Debbo am o wuurti ɗo. Mi wari faa totton kam debbo o." Ɓe mbi faa hannde o warti kasin, kasin. Nannge mo. Ɓe nanngi Almaami Saafi ñande nden. Ɓe pii ɗum faa nguru immodi e nguru. Ɓe njoppi Almaami. Ɓe ndaasi ɗum, ɓe mbeddoyi ɗum, ɓe mbi janngo kasin o wartata ɗo. Nde ɓe njoppunoo Almaami nde, ñande tataɓerde nde Almaami warti ɗon. O dari damal galle Almaami Misira. O wi, "Almaami Misira, wallahi, mi wi'ay a fiyataa kam. Mi wi'ay du a huɗataa kam, mi wi'ay a haɓɓataa kam, mi wi'ay a yanataa kam. Sabi Allah no luɓori ma ñalaande aduna hannde. Ka mi seenni Allah, keɓa anndude aan e leydi maaɗa ndi. Laamu Misira o e moodibaaɓe wonɓe Misira ɓe on fof, on mbaawaa. Miɗo waawi jannginde on duuɓi 100,000, tawa mi yottaaki hoore holgo anndal." Fay e min, mi wiyaali ɗo neɗɗo maayata so warta. Ka mi yiɗa debbo mo. So on tottii kam debbo am o ɗo o woni. So on kaɗii kam debbo am o ɗo no woni. Wallahi so on ndokkay kam debbo mo na en ceerto yeeso Allah janngo. En fof en ceerto yeeso Allah janngo. Mi wari mi haalani on ɗo debbo am o woni. O ngaɗi kam mi kaangaɗo. Batte mi miskiino Allah. Mi walaa huunde. Ko kaalmi ko min e hoore mi yiyaali ɗum e dewtere. Mi yiyaali abada neɗɗo maayata so warta. Hay debbo mo, min jaati watti mo e luggere makko, mi won seede en. Min nanngi hoore debbo mo, so yimɓe nanngani kam koyɗe mum, so mbeddi ɗum ley luggere muɗum, dow am du debbo mo o kooci njowa dow muɗum. Wallahi, debbo am o mi yiiti mo ɗo, so on tottii kam mo ɗo woni, so on kaɗii kam debbo am o du ɗo woni. Wallahi, so on totta kam debbo am o na en ceerto yeeso Allah janngo. On fof mi noddi on sariya yeeso Allah janngo. Nden Almaami Misira wi, "E, arsilaami en, won ko gorko o haali de. So neɗɗo wi noddiima sariya yeeso Allah janngo, o haali haala mawka de." Eɗen kaari ƴeewde haala gorko o. Jooni ka Himdu ibnu Hazara yoni nodda yeede de. Suka Aarabu ana toon ñande nden dow Misira. Omo wiyee Himdu ibnu Hazara. O ɓii Aarabu. O ɓami sarde sariyaaji faa o tacci peɗeli makko 10 ɗi fu batte sariya. No foti suyde sariya e anndude sariya e waawde sariya. Ɓe njehi ɓe noddoyi Himdu ibnu Hazara. O noddetaake e sariya kina dewtere ronkata ɗum ga. No foti anndal. Omo sara ko woni e dewtere, omo sara ko walaa e dewtere. Ɓe ngoni wiyeteeɓe Dalmasiita en. Lannda ko njiɗɗaa mi haalane. Ɓe njehi ɓe noddoyi Himdu ibnu Hazara. Nde ɓe noddoynoo Himdu ibnu Hazara de, Himdu ibnu Hazara ɓe fillani ɗum filla o. Himdu ibnu Hazara wi, "E, pati piyee mo, pati kuɗee mo du, pati kaɗɗee mo du. Haala makko ka ana waawi laataade goonga, e ka waawi laataade fenaande. Tammo on anndaa won sariya ka walaa e dewtere fey. Sariyaaji ana e sariyaaji ɗi ngalaa e dewtere fey. Noddee mo o wara." Ɓe noddi Almaami Saafi wari. Himdu ibnu Hazara lanndii mo. Wii mo, "Aan debbo maaɗa o, ñande ɓamata debbo maaɗa o, bakiri dewgal maaɗa ngal wuura?" O wi, "Ana wuuri." O wi, "Debbo maaɗa o ne ko ɓamɗa ɗum ko, o ndimday ɓiɓɓe?" O wi, "Min ndimdi." ɓikkoy tato. Ɓikkoy ngoroy ɗiɗo e ɓinngel dewel gootel. Ɓikkoy ndewoy ɗiɗo e ɓinngel gorel gootel ya. Oy aan ne debbo maaɗa o, ko o maayi ko a walaa seede. Jiirɗo yitere muɗum, debbo maaɗa o wattaama e luggere mum. Oy mi won. Nden woni nde kanko Himbi Ibnu Nasara o, o wi Almaami Misira, darnanee kam garuuje tati ɗo boowal Misira ɗo. O darnanaa garuuje tati. O wi ndaarnee kam jawɗi tati. O ndaarnaa jawɗi tati. O wi garuwal fof waɗee njawdiri, garuwal fof waɗaa njawdiri. Nden wonde kanko Himbi Ibnu Nasara o wi ndaarnee kam gelooɗi nayi. Ɓe ndaarani mo gelooɗi nayi. Nde ɓe ndaarannoo mo gelooɗi nayi nde, o haɓɓondiri gelooɗi ɗi, o wi ɓe momtana mo Almaami Saafi fadde makko warde. Omo mardi e muɗum haaju. Gelooɗi ɗi o yaltini ɗum, o wiya ɓe ɗo yaata, o wiya ɓe ɗo yaata. Ngoota nga o waɗɗi ɗum keddiiɗo fawi muɗum kaaki makko fof o yalti ngeendi ndi. Omo lamndunoo ngalluure Saafi kanko Himbi Ibnu Hasara o. Faa ñande o warnoo Saafi nde. O lamndii galle Almaami Saafi, ɓe kolli mo. Nde ɓe kollunoo mo galle Almaami Saafi nde, Almaami keso o, o jippanii ɗum, wiya Himbi Ibnu Hasara wari. O ɓii Aarabu daɗi leyɗe men Haramayni ɗe fuu han. O wi'i ɓe so weeti beete du, omo mardi Saafi fuu haaji. Saafi fuu yaltinee boowal Saafi. Saafi fuu yaltinaa boowal Saafi nde weetnoo. Nde weetnoo beete so Saafi fuu yaltinaa boowal Saafi nde, o lamndii ɓe yalla eɓe anndi almaami maɓɓe kiiɗɗo o na? Ɓe mbii eɓe anndi. O lamndii ɓe yalla eɓe anndani mo huunde hannde ne? Ɓe mbii, ah, min anndanaa mo huunde hannde ka, sabi ɗo o wonnoo, omo joginoo debbo ana wiyee Faatumata ibnu Abdullahi. Debbo o, Allah muyti mo, heddaaki. Debbo o maayi. Ko debbo o maayi ko, o seyni o ɓamata debbo goɗɗo kasi, jarrabi debbo o heewi hakkille makko sanne sanne. So neɗɗo walaa debbo nde waawaa almaade, almaamaaku o ɓamtaama, amiiraaku o ɓamtaama. Allah muuyi jawkal ngal boni. Faa o tumbi faandu makko e tumbugel makko, omo garbinoo ɗo, miɗen njurmoo mo, miɗen cakkoo mo, miɗen ndokkora mo. Miɗen acci mo du faa o yalti ngeendi ndi, mette addinya heɓi mo. Nde miskinaa ko addinya heɓi mo, so hakkille o immi o yalti ngeendi ndi. Gilla omo e seraaji ngeendi ndi, miɗen nanana mo. Faa jooni ka o yalti seraaji ngeendi ndi, min ŋotti nanande mo. Hannde ka min anndaa fuu ɗo woni. Oy debbo makko mo mbiɗon maayi o ne, oɗon jogii seede en yaaduɓe e mooɗon faa njii qaburu debbo o wattaama e qaburu mum na? Ɓe mbii miɗen jogii. O wii ñande o ɓamata debbo o nde, wakkili dewgal makko ngal ana wuuri na? Ɓe mbii ana wuuri wonɗo. O wii debbo makko o ko ɓe ngondi ko, ɓe ndimdi ɓiɓɓe na? Ɓe mbii ɓe ndimdi ɓikkoy tato, ɓikkoy ndewoy ɗiɗo e ɓinngel gorel gootel. O wii seedaaku maayde nde, e seedaaku wakkili dewgal ngal. O wii ɓiɓɓe ɓe ɓe ndimdi ɓe, ɓe fuu ɓe ngadde. Ɓe fuu ɓe noddaa, ɓe ngaddaa. Ɓe fuu o waɗɗini ɓe gelooɗi, o wii almaami Misira wii ɓe ngadde haa ɗum ana e maɓɓe. Ka o wiyay ɗum ɓe noddira, o wiyaali ɗum ɓe noddira. So wanaa o wii tan almaami Misira wii haaju mum ana e maɓɓe ɓe ngadde. O waɗɗini ɓe gelooɗi jakka, homo fuu ana haala ko heɓi e ko yiɗi. E Saafiyunkooɓe. Ɓe ana mbiya, tawan tan almaami Saafi o siitiroy so almaami Misira o ana yiɗi hende laaɓal. Yalla kanko woni almaami Misira o jaati jaati faa jogo nguure makko. Faa ɗo haadi aduna. Fay gooto anndaa ko o noddira faa ɓe njettina, kanko Himbi Ibnu Hasara o yottini ɓe nokku biyeteeɗo Misira. Nde ɓe njettinoo Misira nde, oy homo fuu jippinee bannge. Fay gooto pati yiide goɗɗo. Homo fuu jippinaa bannge. Oy almaami Saafi du pati anndinee ɓe ngaddaama. Almaami Saafi du anndinaama, anndinaaka ɓe ngaddaama. O wii so weeti beete, omo mardi Misira fuu haaju. Misira fuu hawra boowal Misira. Weeti beete. Juulɓe kowniri. Gora ƴakka. Sukaaɓe njeeɓi cuddaari. Junuubu famɗiti. Worɓe noddondiri boowal Misira. Misira fuu hawri boowal Misira. Himbi Ibnu Hasara yi feeñani ɓe boowal yalti. Oy ɓe njaa ɓe ngaddanoya mo almaami Saafi wara, ɓe ngaddanoya mo almaami Saafi. O wi ɓe njaha ɓe ngaddanee mo Fatumata ibnu Abdullahi, ɓe noddoyi Fatumata ibnu Abdullahi e Sawdatu ibnu Yaasin fof nodda ngari, ngadda njeɗɗina. O wi Fatumata ibnu Abdullahi immo daro, Fatumata ibnu Abdullahi immi dari. O wi Fatumata, aɗa anndi o gorko? Fatumata wi mi anndaa mo, mi anndaa to jeyaa, mi anndaa to iwata, mi anndaa ko woni. O wi jooɗa, Fatumata jooɗi. O wi Sawridi imma, Sawridi immi. O wi aan ne aɗa anndi o gorko? Sawridi wi mi anndaa mo, mi anndaa to jeyaa, mi anndaa to iwata, mi anndaa ko woni. O wi jooɗa. Sawridi jooɗi. O wi Almaami Saafi imma, Almaami immi. O wi aan ne aɗa anndi o debbo? Almaami wi sanne. Wonaa o woni debbo am maayɗo Saafi so wuurti ga o, o noon. O wi yalla aɗa anndi o gorko ne? O wi on suka jokolle mi annditiri mo yitere ka, mi anndaa to mboomi yiide o. O wi jooɗa. Ɓe ngaddoyi seedaaku gooto o, ɗum woni wakiili dewgal Fatumata ibnu Abdullahi. Fade mum yettaade jonde mum tawi soynike. Fatumata wi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allahu akbar. Hindu ibnu Hasara lanndi mo, wi mo hoɗum waɗi? O wi ah, ko waɗi ko mi suusa haalde. O wi haal, aɗa anndi ko noddireɗaa? O wi wallahi mi anndaa ko noddiraami ka, wallahi so wonaa maayɗo warta ndanndi o Fatumata ibnu Abdullahi ka Fatumata maayi. O wi o ka nante haali ko noddiraa o nanta. O wi ɓe njaaɓi noddanee mo seedaaku maayde Fatumata o. On du yetti fade mum jooɗaade fof tawi yii Fatumata, wi e maayɗo ana warta, astafurullah. O wi haal, o wi mi suusa haalde, so wonaa mi jiimi e kaburu Fatumata mi jannguɗo maayɗo wartata, mi yehi binndiɗo maayɗo wartata. Wonaa ɗum wi o e Fatumata ibnu Abdullahi ka Fatumata maayi. O du wiya nante haali ko noddiraa, on du nanta. O wi ɓe njaha ɓe ngadda ɓinngel gorel gootel ngel, ɓinngel gorel ngel anni wara. Ɓinngel ngel fade mum yettaade, so tawi soyni e Fatumata ibnu Abdullahi, ɓinngel ngel dogi. Ɓinngel ngel saamo dow koyɗe Fatumata Binta. Saamo dow koyɗe Fatumata ibnu Abdullahi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yimɓe ana mbiya innam maayi, innam maayi, jaka innam maayaay. Samba Afa Muhammad Galo, banndi o timmi. Haasiri muɗum de fami raɓɓiɗinan mi yettintina banndi o. So wonaa ɗum fof banndi o raɓɓiɗan. Sukaaɓe ɗiɗon ɓe fof ni ngardi faa e tataɓo. Sabi arano o, Fatumata yerƴi ɗum, wi rimay ɗum fey. Ɗiɗaɓo o, Fatumata deƴƴini. Ka gaddaaɗo fof, Hindu ibnu Hasara wi a nannge hirsoye. Fatumata ibnu Abdullahi wi e batte mi wi mi rimay ɗe waɗi. Ana waɗa so kirsoyen ɓiɓɓe njananɓe. Hindu wi amo ittu heen hunuko ma faa warti ɓinngel tataɓel ngel. Nde wartuno ɓinngel tataɓel ngel nden, nden woni nde o saami dow koyɗe inna o so Hindu dippiti cukalel ngel. Wi koye cukaloy ana poti ni fof yorde yitere, kirsanoye kam o. So kanko Fatumata ibnu Abdullahi wi accire sabi Allah. O wi ittu hunuko ma rima e rimana ka anndaa to jeyaa, anndaa to iwata, anndaa ko woni fof, ittu hunuko ma. Nden Hindu dippiti junngo cukalel ngel wi kirsoye mo. So Fatumata ibnu Abdullahi wi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, accire sabi Allah. Wallahi mi rimi. Wallahi mi rimi. Pati timmine si am fii Allah. O wi a rimi, o wi wallahi mi rimi. O wi hono ndimruɗaa mo? O wi o gorko jooɗiɗo mo mbimi anndaa, mi anndaa to jeyaa, mi anndaa to iwata o. Samba Afa Mamman Galo. Almaami Saafi, almaama ko warti e junngo mum, amira ko warti e junngo mum. Ka banndi ana raɓɓiɗi, yettinta faa toon. Haasiri muɗum cukalel ngel nde wonde Fatumata ibnu Abdullahi fiili e junngo cukalel ngel, Hindu wi mo yoppu, o wi mi yoppata. O wi yoppu a rimay, o wi mi yoppata, wallahi mi rimi. E Almaami Saafi, so mi wi mi anndaama, mi bonni moƴƴere ma. Wallahi enen ndimdi kuɗi. E almaamam, so mi wi mi anndaama, yo hannde. Gilla ñande ɓamɗaaka. Almaami a bonnaay kam. Gilla ñande ɓamɗaaka, en njeddondiraay. Gilla ñande ɓamɗaa kam almaami, mi wi'ay ngaɗanaa kam huunde so caliɗaa. Nden o yecci e Sawridi bun Yaasin Sow wi o gorko jaayɗo, ittaaɗo barke, kañum sendi kam e goram, sendi kam e innam, sendi kam e ɓeygam, sendi kam e abbam. Itti kam suudu baaba, majjini kam, waylitiri hakkillam jawdi. O fillani aaraaɓe Misira no suka jokollo waylitiri hakkille makko batte jawdi, no tawroyi mo omo lonna daande maayo, kanko ñaagi goni ko laawol. Ñande muɗum nde o fiyaama de, kanko Sawridi bun Yaasin. Jawdi ndi fuu teeta totta Almaami Saafi e seedaafu en ɓe e ɓiɓɓe ɓe. Fuu Almaami Saafi nanti Saafi. Almaama ko warti dow hoore makko, amira ko warti dow hoore makko. Alƙala ko warti dow hoore makko. Wonaa nden woni nde jawdi ndi fecca fecce nayi.